Allah jarama das min beltinima Allah min beltinima yewtere nde kadi waɗi fayida machallah kadi fof hamin jetta Allah hamin jetta sababu o on Abdoul Karim Ba nde o sosi fedde nde ɗum fedde nanggodiral e ballodiral e jokkere enɗam o wi kadi so yeehi ha ɓooyi kadi ma jangde aroy hen mo jangde nde ardi hen hannde ni ha ɗuɗal ngal uddita hen jangde ardi hannde ni ha ɗuɗal ngal uddita hen machallah min beltima hen no fewi tengti noon e jangde pular sabu pular tan woni no janggata deg lebbi jeegom ganda ko jannguɗo e duuɓi jeegom farayse dañi ho ɗum ko pular tan dañi ɗum kadi pular ene wayi abbodirde e arabe ko wayno woni kelme joni pular ne jogui taw ɗeɗon kelme mbawata dañƴeɗe koye arabe a wawa dañƴeɗe e français sa wi ya haalde e farayse tan sellata mais sa haaliɗe e pular ene sella ɗum noon ko weltade kadi no fewi Abdoul Karim Ba noon min mbawa yobdemo Allah tan wawi yobdemo ko karante ko moƴƴo ko julɗo ko jokkowo enɗam wona e fedde yiɗɓe annabi tan kadi o waɗi doole makko kanko dendagal wuuro ngo foof omo wittan ɗumen gueɗal kala koɗo dillete walla kala ɗo ɓamtade woni mbaɗene hen yimre sutongu lacciri sutongu lacciri ko wasiya mbimi mboɗo rokka on wasiya mbasiya noon ko mawɗo goto lamno kam reedu mawɓe ɓe noon soɓe kalana waaju sa yiiɗi wadde hen hakkille sa yiiɗi mbaɗa hen ɓerde kono yoto yejjid mbaɗa hen hakkille saabu aɓe laabti peejete e ɓiɗɗo ƴoƴi miijo ko debbo goto wondi ko yentede kono ɓuranno ko sone wonde seede ngam yodde nde mi wawa sifodade o sili o taƴi o fata bone kette ƴeew ɓandu makko Allah heccidde ɓandu makko ene doga ben peƴƴe bittidade piyodira jarkeƴƴe ñaaƴo makko ene windo duƴƴe kono wona debbo noon ko lacciri gen yulde lacciri ne resa dewgal wondi ko welde ndi andani heegete ndi meeɗa holde ay laamu mayri haaldano e solde kono yidde mbuɗo kam ɓuuri hay kalɓe son poti kala ko cattuɗa ma men poos mbiyani nda ɗum ɗo wat paas mbiya nda ɗum wat dépasse yidde son kaldi yoni moos ɗum tan yonima an jara yeeso nde fini subaka goto Iblis jaalidi ndi wi yodi suuta seeɗa ƴeewoye so ndi horsi walla ni ndi haaɓi bone yulde so ceergal jolinde ƴeewma ɓuuri dañde ndi dañi hujja ñolɗo gam satta dañde nde lacciri suutino yeehi ha woni balɗe ɓe mbaɗi toon nulaɓe yo jaa tefoyandi te adi foof tefoyde ko liɗɗi liɗɗi cormiti guuri ha guuri ɗi mbaɗi cubuk lacciri jam hiiri addi min ɗo ko giɗo ma gila hanki waɗi ndendirago lacciri waɗi jongu waɗi cattidal to wandano e kongu arɗal ar hoore suudu maɗa woto hiiso ko ɓendi lacciri oɗon corɓiniri te oɗon cicca min hayso jarunomi ko mboɗo arta min wona lingo tefatami hami arta ɗiɗɗi jalti ɗon kotene kersi kosam haalana arinade kosam wi lacciri arsu ko debbo ko resede teni a majjani cuɗari debbo ko nde wambini diwni kosam haali ɗon payka mum ha gasi lacciri nana tumini tan no hirande gosi lacciri wiyata ƴeew paɗon ma ne padma sagayni temi dusatama lawol majjani ha ko haalana arina laawi ha ko waɗi buluk buluk woto lacciri heedu ɓe mbi har jaltini heɗo kaw haako oto som haalde saabu kanko mo urka laalo haalana ari ene ñaaƴa laalo hongi damal saabu ngal uddama lacciri ɗalle tan yo hongo hawa tampo o hoota woto som haalde saabu kanko mo jooda laalo faami lacciri jam fiima fayayade weddi ɗon konguɗi o wi lacciri a jam fiimami gilli kono kala tan janoɗa en jaadani ma yimɓe mbiman kakangandi laalo moyli lacciri abbaki balɗe ndewe balɗe lacciri wondaka cergal joli lacciri nimsani lacciri wi dindani ƴamoɓe notiti pi nduyirgu sosoɓe heñiɓe ɓe kam diwi hurgo kala naɗɗo wiya ijam oto diwa joɗɗo o wiyete ko lacciri ar jooɗo o wi lacciri ni jam koto kam en wonde ñebbe ala wondani ñebbe wonde liɗɗo ala ni wonde haako ala ni wonde kosam ala
mbi min cikki kam min wonde liɗɗo walla ndi wonde kam e laalo mbin so Allah noon hay laalo ndi wondani mbi subhanallah lacciri kanga konkude mo diwrata ɗinni saka tati diwo sengo e goddol maɗɗen subhanallah lacciri kanga lacciri ngarɗunoɗo ha sikka lewru lacciri tunwi tan ha naate hankadi wonti cawgo lacciri heddora tan ko unugalle ɓowru lacciri tunwi tan haydi mosi joni sikkata ko nde wayde lacciri tunwi fooji tan heddora ko hoyde so tawi neɗɗo no mala daña jofde e lelde so neɗɗo no mala daña ɗaɗi daña ñiiɓde so neɗɗo no bala daña aada e aadi ko ni mawɗo moƴƴo o waajore noomi o wi somi yii tan pinɗo no feeri ganduɗo ko ilata e waalo ko fuɗata e jeeri yomi wimo ko lacciri ndegiidi kono so alani aada e aadi yomi wimo ko lacciri kangani kono subhanallah lacciri wona lacciri haalteɗo ko lacciri haalate kono ko gurdigo haalate ko gondigo haalate neɗɗo e wondiɓe mum hen sahaaji o sikku ko kanko woni foof tawa won goto e yaadiɓe makko so ngakki tan wonno yimɓe jiiratamo ngakka hono no lacciri ni kala ne mbiɗa lacciri wonko pawata hen kam wonko pawata hen kam min defi ko lacciri e uji ɗi fof gaari tefde lacciri salima kono laalo kam lacciri ko famɗi ko gacci fof kam ne foti jaɓande laalo ɗum noon ko enen kaldete to banggue gurdigo to banggue gondigo no poɗɗen wondirde e nder koye men no poɗɗen moni foof ittana gueɗal goɗɗo on ɗon ma en garoye somin gaare tongude dutta teddugal gonɗo sababu ha ɗum ɗo fof wawi wonde kono hadde nden ma en dokku yimɓe ɗiɗo hen goto haalata koye ɗemgal haalata ko pular tawde ko jangde kalaten goɗɗo o kañum mantat ko rasulu saabu ko gueɗe ɗiɗi ɗe jadata ciftinen no fewi minen e philosophe amen min mbi ko pular o e diine o yadata sa wi aɗa nawa pular o aɗa welsino diine o sa renaki a woɗɗoy tan diine o kadi ina ɓuuri yawde so tawi a nawri ɗum a iwrini ɗum to pular to yen ɗum noon a jarama no fewi a jangguidi tawa a haali nafoore jangde tawa wiyani nafoore jangde a fammini min no ɓuuri famirde hono no ganda waɗirta ni so hucciti e janggoɓe a jarama no fewi pamen tan koko wi ko ina waɗi fayida woni neɗɗo foof woni koye neɗɗo e neɗɗago so en kaala jangde joni ina wiye oɗo de kala ko woni e hooram nde ko kanko waɗi hen on nanata ɗum kono mi sikki on meeɗi yiide neɗɗo ina jangguina neɗɗo hunde ina yalta e hoore makko ina naate hoore goɗɗo joni holko ɗum firtat par ce que jangguinde ko iwata ko e ma ina naate oɗo kono enen foof tawaɓe ɓe en jiyani hunde ina yalta e jangguinowo ina naata e jangguinteɗo holko firti ko jangguinowo ko pindinowo ko ɗaani e ternel Allah ina waɗi tago innama aade kawisaji e cañu nana nder sa andi ɗum a hulani Allah an a wona neɗɗo ay gunɗon cañu noon ko ɗaani ko e neɗɗo on ɗon puissance sembe jomiraɗo gonɗe nder neɗɗo gueɗel hen foof wonko findinta ɗum wadde jangguinowo ko pindinowo ko ɗaani e nder neɗɗo joni noon ina fawi e tergal walla ko findinte ko holto tolni e nder terɗe innama aade beele woni koɗo luggiɗi beele woni koɗo moggini beele woni koɗo fengiɗi beele waɗɗani ɗo ha ko ɗum saabi wiye o no weeli hakkille wiye o ko muddo saabu to foti to awto yaade ko on famirta ko ɗo woni to lobbini to sembe jomiraɗo to waɗi ɗum to innama aade ha omo findinoy ɗum toon ina woɗɗoy e nder terɗe innama aade ha wiye Abou Thiam wona paamawo o famata haysa jangguini ni pamirten gandal holno umirto e neɗɗo faya e neɗɗo a jarama kadi ɗo jangguinɗa min wonde ala ɗo ɗum wonɗo ɗum fuɗɗi kono ala to ɗum haali saabu janggowo o lumbi ko hakkude iqra e iqra hen goto a haali ɗum e nder nde kalata sirlo gonɗe e tago iqra ɗimmo a haalani ɗum on ɗon iqra noon woni hankkadi janggo e jaam woni deftel bilan so jomiraɗo ina totta en wonde mune wiyat moni foof yo janggan hoore mum woni iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma
ɗum noon en paami tan neɗɗo wawa dadde ɗo ko iqra beela aɗa daña no gurduɗa e yimɓe no gonirduɗa yimɓe to ko iqra beela aɗa siftorene dendagal ko mennoɗa wadde oɗo mbiɗa sikka hannde ɗum natti en hawde so wonande anduɓe Facebook tawde hitande foof ina siftinma a nannino ɗo nde hitande nanga ɗum natti en hankadi hawde iqra kitaba Allah jarama a jarama nodden yimɓe ɗiɗo dokken musidɗo o tongo yewtere nde nden goto waɗat ko yimre pulara walla siftina en pular siftina en woni Dieynaba Sam goɗɗo o jarat ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam. Dieynaba Sam bisimilla. bandiraɓe on calminama woni kala inde yettode mi ñaguima yafuya kala ko jogormi ɗo haalde ko fewani oɗo ko Dieynaba Sam debbo mo Seeno Palel mi salmini dendagal Seeno Palel e dendagal ko naati ɗo e ko taari Seeno. ñalawma hande o wonani kam beelemo no feewi ngam mi darima e dente kewɗe mi darima rendoji kewɗi kono darade mi ɗo hande guindam ɗo ganduɗa ko ɗo mbuuram dasa wonani kam beelemma joddade kadi e seerem ɓam machallah oɗo ko ceernam woni das kanko jangguinde min duɗal Pular Canada mbeɗa yaara hande tolno 4 mbeɗa yettamo nde won noon so neɗɗo jangguinima ko kañum yamnanima lampa aduna kadi mbeɗa bismo professeur am ceernam hon Hamme Amadou Ly mo ganduɗa wattake présentation hande e nder leydi ndi ardamo ha ɗo e nder Seeno Palel ganden en dañi ko mawni gati machallah ko neɗɗo gando kono ko jankiniɗo kamɓe foof neɗɗo wawa haaldude haala mabɓe haɓe mbayno leydi ɓe mbaɗi ɗo représentation heddiɓe kono ko ɓe rendaɓe gurdam kadi machallah ɓe duusa min minen jeunesse o walla sukaɓeɓe kadi machallah min jii hen koyamen no feewi mbeɗa ñaago Allah yo Allah yoɓɓe kadi mbiɗa bisimilla mabɓe e Seeno mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta Abdoul Karim Ba woni Bambo nde ganduɗa mo ganduɗa ko jiɗanɗo wuuro ngo ko moƴƴi min hande so tawi mi faate guindiyankagal walla mi andama e Pular ko a sababude makko 2012 kanko fooɗi kam nannimi hen mi haali mi haalti ko gonga noon mbeɗa yetta Allah jangguinɗo Pular o wiyete ko Hawa Daf Amnata Basumen kono kadi Bambo ene kadi hande somi yettima hami andama hamo jeeya hen ko neɗɗo jiɗanɗo wuuro ngo jaam ko neɗɗo jiɗanɗo wuuro ngo gartama ko neɗɗo jiɗanɗo wuuro ngo guendiyankagal e diine e kala ko woni développement e goɗɗum e goɗɗum kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kala kene golla humpinani kam neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa mbeɗa wawi wiide mi wiyata hono makko ala ɗo kono heewani mbeɗa wiya senna e mbatte makko hakkille no fewi nde duwantomo nde ballamo hayso tawi wuuro wawa wonde jikki kono goto ne wona jikki wuuro ɗum no Abdoul Karim Ba min mbima bravo et aussi bon sens yo Allah newnu ɗum noon so tawi mi darima ɗo mi dardima e seerem bam e oɗo ñalawma hande mo ganduɗa wiya ko ñalawma prophète Mouhammed mawninde nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ene waddi hen kadi machallah nde won noon no diine woniri lawol ni pulago ne ko noon woniri lawol kadi pulago ko lawol diine nde won noon kala ko woni e pulago ene yaade diine haydara hen sertani ɗum noon en mbawa yaade taw en dara heɗo gam fittude galle o hesɗitinde almudagal men jaɓɓorade yimere en mbatten ɗo nde seeremɓe men e dendagal keɗorto ɗum no werto ɗum noon jiɗɗen ko wadde ɗo henne yimere nde ganduɗa titode mayre wiyete ko konngol harmiji jeeɗiɗi konngol harmiji jeeɗiɗi noon ene soomi ko heewi e nder lawol pulago no mbiɗen ni eɗen gandi hade l'islam arde wonko wonno ko ganduɗa wona l'islam kono won gueɗal ngal Allah ittani fulɓe jettiren ɗum Allah en nanguine wutteji men jeeɗiɗi harmeji jeeɗiɗi hande hewɓe ne mbiya harmeji jeeɗiɗi walla harmejam jeeɗiɗi mi ala harmejam jeeɗiɗi mi anda taw anda holko harmeji jeeɗiɗi firti te taw ko Pular haalteɗo ko ɗum o nana harmeji jeeɗiɗi noon fulɓe teptinoma hen nangui ɗum ha tiiɗi l'islam kadi ne wawno arde taw harmeji jeeɗiɗi ɗi foof dagaki jaadani e l'islam kono Allah hokki en gueɗal nde l'islam ari nde harmeji jeeɗiɗi ɗi fulɓe gondiranno harmeji jeeɗiɗi ɗi fulɓe gonɗinno ɗi ndewanno hay hen goto diine harminani ɗum noon ko ɗum jiɗɗen ɗo haalde ganden wadde so tawi mi wi no diine woniri lawol ni ko noon pulago woniri lawol wadde ne ma ndeɗo yimere setto ɗum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko almudel Dieynaba Sam o wi ko konngol harmeji jeeɗiɗi buɗal yurɓede ƴellitigal e binɗe gueno yo jaam ñallu ha to cinciɗe ma kaadi holmo wino weetata ha caafe corfe cooye carifa cakima e dow leydi wuuli ha yo mbuɗu nangue feeñi yeynima banggue puɗal ɓesgu ina e wuuro jawdi ina sari e ladde
durunde beeli tuuman e beeli jaari yo yitere ma reen kala ko jiɗɗa min cottiri ɗum biigi baggi gaydimaɗi e ƴiƴam sagataɓe minen ɓiɓɓe fulɓe min gondanima harmeji 7 ɗi min pirtata goo min penata ɗiɗi min kulata so wona gueno tati min jamfatako nayi min taƴata en ɗam jeegom min pirtata aadi jeeɗiɗi kala ko daña ina renda min ɗawata min piɓi ɗiɗo harmeji 7 ɗi min pirtata e lawol pulagu ngol min doni e baba kikala kan woni mama kala e nene nagara kan woni inna kala min piɓi ɗiɗo harmeji 7 ɗi min pirtata e barke kosam e nebam Cheikhuna Tidiane Abal Abbas Cheikh ya kanzal mali wa ya fakhra zamani bila mithal Cheikhuna Tidiane wa ya badran Cheikh يشع بكل قدر ينير الكون يهدي للجلال شيخنا التيجاني فهذا شيخ فهذا قلب عبد ذو اضطراب يعمل منك فيدا بالتوالي شيخنا التيجاني وما لي شيخ غير بابك من ملاذي أيا شيخي فجد لي بالوثال شيخنا التيجاني فثرم العهد للمحبوب شيء أشق على المريد من اللثال شيخنا التيجاني تبناك الرسول شيخ وقال إني مرجيكم إلى ثبل المعال شيخنا التيجاني وأعطاكم جهارا خير ورد به نلنا الفلاح بلا جدال شيخنا التيجاني به الأقداب شيخ نالوا كل سر فهاموا في متاهات الجمال شيخنا التيجاني فأنت الختم والكتم المكلا أبا العباس يا حسن الختال شيخنا التيجاني ثرى سر النبوة فيك حقا فنور الشمس باد في العلال شيخنا التيجاني الحمد لله شيخ هذا الشيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه شيخنا التيجاني ربى بلا خلوة أصحابه علنا حتى ازدقى منفيا لله منعاه شيخنا التيجاني بهمة شيخ أو بهال هذا تربية نعم المربي مرب العق يرداو شيخنا التيجاني يسقي المريدين من كاس الوصول لا نحو المراد الذي قد كان مأواه شيخنا التيجاني ميتي الله تقدمي بدمي المود تيجاني شيخنا التيجاني جرنم كو شيخ تيجاني كو جم ويردو لابدو جلبان شيخنا التيجاني موي او ويردو لاباني o wirlama dadal o famani cheikhuna tidiani cheikhuna tidiani mo wi o wirdu labani o wirnama dadal o famani feyiwtuna muhammad alhamdu jom kuɗol jom danki alluwal jom ni ɓelewlewal
Thank you.